lulnde diwaniyankore gostodiral miijoji ko fati e nafoje foye amélioré yubbinama ɗo e Goudiry wonno ko ñande 19 lewru ndu ma lulnde nde duumo hakke balɗe ɗiɗi ɗo watno golle ɗe ko enda ECOPOP hilifaɓe hewɓe noon kawriti e nden lulnde ko weltade tan hande arde wadde participer e rencontre régional mo ganduɗa ECOPOP no noddi ɗum ɗo e département o sen mbi régional noon wonɓe Koupentoum Tamba Bakel e Goudiry fof nen ɗo rencontre o noon ko eɓe ɗoftannoɓe pour meɓe mbawi yaade ɗoftugol ngol ko ɓe tottanɓe des fourneaux foyer amélioré fourneauji Diambar eɓe jeeya seɓe jeeyi kadi eɓe dutto eɓe gadda goɗɗum eɓe mbaɗaɓe kadi formé bel meɓe mbawi yarude koye mabɓe hutorade foyer amélioré ina heewi nafoje ha tengti to banggue kisal ladde nde enen foof eɗen gandi waylo waylo no wayi joni ni ko tubabe wiyata changement climatique accani hay leydi wotiri saka noon enen département Goudiry en yi département Goudiry nden ne hewno leɗɗe kulle ɗe ne kewno ɗo enam kono hande sa sohli leggal hay Goudiry ɗo enam a waɗa kilométre uji kewɗi pour heɓde ɗum ko saabi ɗum ko tajgol leɗɗe ɗe ko yimɓe tajata leɗɗe nde ko foof ko heewi en hutorte ko pour ko defire so fourneau Diambar o ari ma ustu tajgol ladde nde addi ɗum ko ɗoftude état du Sénégal et gestion énergie o par ce que en majjani avec les changements climatiques laddeji ɗi nena coppe ene mbaɗe ƴulɓe ene mbaɗe fof te ɗum ɗon so accama tan ɓeydata ko bonande e écosystème o e gonka yimɓeɓe aussi nattat welde donc ari ko belma yimɓeɓe hay saka ene taƴa pour wadde ƴulɓe wono utilisation ƴulɓe ɗe taw hewata no feewi et aussi batte cellal ɓandu aussi vraiment no waɗa accompagné defoɓe ɓe par ce que cuurkiji ɗi e foof ustoto temps o aussi mo mbaɗannoɗa o ma usto mbawa wadde goɗɗum kadi ko jeeyata ko aɗa daña hen gartam yimɓe wowɓe hutorade ɗen katani kesam hesamagu ina gongdina haala ka par ce que nde fourneau Diambar futtoɗo e wuuro he ko ɗo min mbaɗa démonstration culinaire ɓe gaddani min fourneau Diambar e fourneau ancien fourneau ɗi ɓe mbi yomin taggine hen nde min defi nde min ƴeewi fourneau Diambar iɗi ɓendude oye fourneau boyani ni ngam min jeeyi cellal tundi ala cellal tan min keeɓa par ce que sa yi dewɓe hewɓe nden ñawuji kewɗi naati amen ko o curki hen sa so ndungu ari ni pour leɗɗe ma mboya ko probléme mawɗo wonata hande sa wi poti goto charbon a defan botta gayna caggina hirade min jii intérêt mawɗo e fourneau Diambar he fedde nde wona laamu yankore enda ECOPOP e eɓɓore RFA noon fandare mum ko haɓade bonnugol ladde nde kam e waylo waylo weeyo ngo ko ɗum saabi yidde mabɓe ko dañde ko ina tolni e million ngaji 6 ha tande tawa ko foyer amélioré